suɗani lakum wonande on anfusukum fittali mon amran kadi fi on batti kadi ko banno ɗon fami fa fa'altum ittahamtuhum fa ittahamahum lima sabaqa minhum min amri yusuf o tuumiɓe kadi lawol ɗimma no tuumirnoɓe lawol kadi ngol ngol o joni noon fa sabrun ko muñal jamilun ngarɗugal mi muñiri e sabu Allah asallahu yama Allah e moƴƴere mum e jurumdiri mum an ya'tiyani bihim yoykaɗo haala on jinmo e hawde asallahu an ya'tiyani bihim yoykaɗo haala yama Allah e moƴƴere mum e jurumdiri mum Allah artirana kamɓe tan fof on ha Yusuf nani ay en daga mba ande bange gandal wilaya bangal wana wilaya ken bange annabagal Allah andani bo Yusuf mayani Yusuf ene dow leydi o yama Allah e moƴƴere mum artira Yusuf artira Bunyamin artira rawbiɗo ɓe jogui jorto moƴƴo on jorto ɓe ittanɓe mi Allah hawna kamɓe fof ɓe garta wini jami en kamɓe fof inni on kanko Allah huwal alimu kanko woni ganndo tagore makko no ganduɗo alhaali amin alhakimu kadi karallo e golle mum wata walla an mo ɗurni gam itti haala makko e nder haala makko ene jarpe kaɗo haala falki siɓe hande hujjude bange ko gaalo wi ya asafa ya sunnu am no jogino sunnu kadi sunnu ɓeydima ya asafa ya sunnu am ala yusuf e yusuf o ɓe yeddata ranwiti aynaho guite makko ɗe nandital ande guite waɗi koko ɓawli e ko ranwi joni ko ɓawli ko hakke ko woyi ko ɓawli ko natti ɓawli to ranwi fof o woyi ɗum o wumni guite wadde guite ɗe woni sa daari kanjum fof ko daneje tal hakke sunnu e bojji o woyi oɗo jeeyaɗo no yino yidde sattude ceerno famide oɓe yeddata ranwi aynaako guite makko minen hosde sababu nde sunnu e dow annabi Yusuf o hono kanko kadimon ko kebbinaɗo sunnu no feewi gaalu mbi tallahi min gondiri Allah tafta o asharata ay oɗo kelme mo ɓeyde la tafta o furti ko la tafta la no hoddire ɗo tafta o asharata an baba tadkuru ala sifta Yusuf an yejjit Yusuf hanti Yusuf duuɓi yejjitama hanti yejjit Yusuf ronki tan yo nder berde ma tafta wallahi an asharata tadkuru Yusuf ala sifta Yusuf hatta takuna alatim haradan aɗa jiiwi woni aɗa ɓaddi e mayde ande a ɓatti a yettima hanti ha ala ko weddi tan ko mawɗo ko dande anda ko wiyata lekki maw lekki dande ma yanani gana yanam wuuɗi anti arti hanti ha ko mayi tan heddani ma an yejjit o jiyaade Allah a maayi a leptima hanti a serata aɗa miijo oɗo ha a ɓadima mayde aw takuna walla laatoɗa min alhaalikine koye maaƴɓe jeeɗa gaala o wiyaniɓe innama ashku e ko gullitomi bassi sunnu am wo husni e sunnu am ha joni ilallahi ko fewde Allah a famide bassi wa azimul husni alladi la yasbiru alayhi hatta yasbuta ila nas ayi bassi ko sunnu husni ko sunnu on andi ko serdi bassi woni sunnu mo jiiɗa neɗɗo mo ganduɗa sunare nde wawa deƴƴude o suni ha o kala ko mbo hawru haalata ndeɓe mayraman kaali wawa hayso namda kadi ko kaalo sunna han to esra waɗa ko haqqille o jaɗɗo sunnade hakke ko nde mawni nde kaari mayi kaari way mayi hakke ko sunno heewi wattata ko haaji on bassi husnu noon wawi tan cunnoɗa ne jeeɗa wonda mon ko mettuma won tawa aɗa deƴƴi tawa deƴƴi haalani eyyi famide eyyi ɗum won inma asku eko gollitomi bassi sunnu am husni e sunnu am illallah ko fewde Allah ceerno wona oto pele kam ceerno sunnu o wona e mon kuccitinmi ɗum kuccitinmi koye Allah o wino ɓiɓɓe makko ande mbimi an aɗa suno a serata a suno tan ha aɗan laara mayde aɗan jogori mayde tan a rokki tan yejjinde oɗo ɓiɓɓe fa wi min gullitomi sunnu am e mette am ko fewde Allah illallah fewde Allah wona onon ceerno goppide kam e Allah haala wa alamu mbeɗa andi min allahi Allah ma la ta'lamun ko on ganda min anna ru'ya Yusuf sidqun wa huwa hayyun min mbeɗa Yusuf mbeɗa andi Yusuf ko koyɗol ngol hoyɗinogol ngol ko ma ngol laata sabi o hoyɗi wonde sappo e goho e nangue e lewru no cujjanimo ɗum koko waɗata mbeɗa andi ɗo ma yan komi wayri yidemo tan mbeɗa yewama tan ɗum woni goyami ko kono ma yan kode sappo e goho ko onon onon ɓe onon goni sappo e goho hoɗade yumma ko lew nangue wiya bamma ko lewru ɗum ma dama waɗani ala Yusuf ma yan mbeɗa andi onon cikkano ko may famille ɗum woni man haala e jokko ko rewi ya baniya e himon ɓiɓɓe am idhabu jeehe mbittoɗe e misra lawol gonngol fata hassasu ñukkindoɗe jeehe mbittoye min Yusuf e habaru Yusuf ko akhihi musidɗo makko ha hande oto ɗamtinɗe mbittoɗe e misra garon e sifa asan secret wonane wisidde beele mon jiitu habaru Yusuf e habaru Bunyamin jeehe mbittoɗe jeehe dartoyam a famide wala tawi asu oto piptoɗe min rawilla e yurmede Allah innahu ko woni fi la yayasu fiftotako min rawilla e yurmede Allah illal qawmul kafirun sinata ko yimɓe hefere ko kefere tan ɗamtinto e Allah moƴƴere amma julɗo daiman yo jogo jorto moƴƴere
فانطلقوا نحو مصر ليوسف on saha ɓe belliti mbatta ɗanngal gongal ɓe duttiti misra kadi falamma dakhalu alayhi gel nden ɓe ngari ɓe naati kadi ɗo misra ɗo yusuf ɗo gaa ɗum mbi ya ayyuhal aziz hima an tedduɗo massana memimin wa ahlana e kureji amen addurla lorɗo hono heege kadi ari komin nawno kadi gasi heege fimin tan haɓe jagge ɓoggi min garti kadi yiilaɗo jiggoɗo o jiina min gaddi min gaddanima bibidaatin e somuya musjatin jilluɗo on ɗum mbuɗon min gaddanma ko kalis danejo tuppaɗo mbona pire ganduɗa no wiyete ɗum kadi saji wala kanɗi tan an saji boni puɗɗi anan wona gal andi gal woni ko foori ko gal woni porɗo e jogui inde wonde e jogui inde bonde puyɗo no famide kala dara jon jogui inde tan fuyde no woni taw ko balle puyɗo jogo yejjiti inde famide ɓe cuuti hala ɓe gandi ko moƴƴi ɓe mbi min gaddanima kalis jilluɗo mo ganduɗa wona pire ɗum min gaddanma min gala goɗɗo joni noon fa awu filangal kayda timminan min ɓetu kadi وتصدق يا سكو علينا دو امن سكو من وتصدق علينا سكو دو امن يرمون امن جافر ان بالله من ديسان من ان كالس امن جاسلو اسا تفتاد من ان الله ان الله يجزينا يبا المتصدقين سكوتو موي براجي ها هيو فرق عليهم كدي يرمي be kadi fe gam yusuf gado yurmi be dيسان واتركته الرحمه يرمي de hebtim اخبار ما ورفع الحجاب بينه وبينهم وفيلت اتده wirgal felde wiide ko yusuf wondo de be kala tan bi'ata ayyuhal aziz moƴƴe mon ko yusuf ko ɓi bamon woni e ɗum noon kalaade mo gacce mawɗe gaal o wiyani ɓe hal antum hal alimtum bel oɗon gandi ma fa'altum bi yusuf oɗon gandi ko mbadduno ɗon yusuf ni ono mon ganduɗo yusuf résultat pour mon e makko ono wan fuɗɗi fayde wa akhihi musidɗo makko bunyamin onon ciftata id antum jahiluna tuma nde majjuɗon battane mon e battane maɓɓe kamɓe on saha ko tawi o gandano alhaali to jogoɗo battandeydi gaali ɓe mbi in arafuhu lamma zahara min shama'ilihi mutasabbitina ɓe mbi a innaka la anta yusuf nden o haaligol konngol tan ɓe dartinimo tigui an kam ko an woni yusuf innaka la anta yusuf ko an woni yusuf gaalo wi ana yusuf min woni yusuf wa haalan oɗo mo jaggumi ɗo akhi ko musidɗam minen jiɗima enen fof noon dindi babal goɗɗo o ko buniyam o ko miño famide kata mannallahu allah moƴƴani aleyna e dow amen o rendini min komin sertuno allah rendini min e moƴƴere min innahu ko woni fii man yettaqi kala mo huuli allah wa yasbir o muñi caɗele aduna fa inna allaha allah la yudiu yabata ko ajara jobdi almuhsinina moƴƴini wona o liɓingol konngol ɓe nganndi kay pellata ko yusuf won ɓe moni kanko tigi won gaalu ɓe keɓɓitimi mbi tallahi min gondiri allah lagad wallahi a sarakallahu aleyna allah ɓurnima e dow amen min qirrima ceerno min ɗum min cello min mbi yo min pewjana gumoɗa ɗum ndeke noon ceerno ko allah tan fawma e dow amen ne weli ko allah fawima dow ne metti ko allah fawima dow min qirrima ɗum hannde an allah ɓurnima e dow amen sabi ngal ɗo gollal ngal min banma min jeehi min dañci ɗonki dañde komin ñaami min ngaraɗa ɓeta min ɗiɓɓituji ngal ɗo teddugal an ɓuri min ceerno an ɓuri min neɗɗo moƴƴo jogo yaajata jogo muñal wasa lobde wasa teftade yimɓe famille woni o allah ɓurnima dow amen wa in ko woni in o lasle makko ko inna won o sidda itta ali faƴƴo itta woni wa in ko woni minen tan kunna min laatima la khaaɗiina komin woofɓe allah min mbakkudini e habaru ma woni minen de allah hoyni min gaal o heɓiti o wiɓe ndesan ko moƴƴo la tasriba feloru ala aleykum dow mon alyawma hannde mi felani on ko hoddiri allah tan hoddiri ɗum ɗo yo kew onɗo wona bonnande mum allah goɗɗum ala ko hoddiri allah tan ñaawi ma wayani tan wayani o wiɓe dal famille agan asaraka la ayna on famille allah hoddiri tan ɗum ɗo yowani wona pour onon pelli on pelnaki hannde yahfirullahu lakum yoni wiide allah yaafo on won kanko allah arhamur rahimin kanko ɓuri wawde yurmade e yurmotoɓe famille ɗum ko rewni idhabu nawe ɓe kamisi hada wuttam oɗo nawde kam wuttam kamis ibrahim oɗo wutte mo an woni ba seydina jibril addan an ibrahim alladi labisahu hina ulqiya fi nnar ndaw nanga o hedda nder jeygol no nane joni tawi seydina jibril jaɓɓi addi wutte ɓornima on wutte kala ɓorni ɗum ko kisal wonata nde ɓorni wutte o tan won jeygol ngol wonti partama salamu ala ibrahim kanko nde wedda nder woynde ande makko memde ndiyam tawi jibril addi wutte o tottimo on wutte kala joguiɗomo ko jaam tan wonata on wuttino on no yamiri yoɓe nawɓe nawana ba makko to wuro maɓɓe to ne woyi ha wumi so memi wutte o hennum ara makko ɗa ƴetta makko ɗa garta o
totti wutte o ƴeewen ƴiso ka ɓurata hen وي ابراهيم الذي لبسه حين القي في النار لان ابراهيم دانجر جايغول ووتو وني جابرانو تتا ووتو بورني لانه لما القي فيها قريانا كان تابي كان ان ابراهيم داو بدر ما جايغول بورتم هولا مبدي من جايغول اتاه جبريل بقميص من حرير الجنه سيدنا جبريل ابي وتر الجنه بورني من الباسه اياه بورني ووتو وكان ذلك القميص اون دون ووت ون ابراهيم ولما مات ورثه اسحاق عندنا ماي اسحاق بيكو رونتي ووتو ولما مات قلنا اسحاق ماي ورثه يعقوب رونتي ووتو وجعله في قصبة من فضة وجيبي كروال نالكو كروال خالص جانيل ما ها ولا كروال ووتو اسوا فام نانا عند الكروال مفتا فاميدي نون ووتو مفتا كانك النبي يعقوب بامو يوسف نون مفتو ووتو جونن وصدر أصحاب ودي هورن وتونات وسكيد وعلقها في عنق يوسف وجدهم دويته دان النبي يوسف حفظا من العين نمها وانا فدغ ايتر النبي يوسف يوون دو سوي وتو ها فامدي وجدهم كوي واي كونو كوربل ني كوربل ngor wutte on wutte cewdo jabo seweten ha fam بعد عندي مبوس باي مبوس جوني سويدا فام jonnon waɗɗum no korwal waɗe dande annabi yusuf pour faddungo e guite ndaari mo to yitara jaggata anani jonni faɗanma on ɓiya bil jubbi gila nden o weddama kanko no ɓortama hawdaɓe weddama nder woyndi wonta atahu jibril are makko ahraja lahu zalika al qamis jibril yaltinani mo wutte o dande korwel ñal gasa bati ɓoori no mo wutte o issa o koni haali وينون اذهبوا نبي بقميصي وتم هذا اول فالقوه بدريم فهمتي على وجه ابيات بصير بدران يا شباب ما وقت ياتي فتك يسير ما وقت ما بي فهم وت يتي مو ما وقت تم فرتر جيت برك وت ما جيت ما كون غاتا ما فهم واتوني غدني كم بهالكم كوريجي مون اجمعين انا فو بيرون غار بيريتو باتون تو ندو كا نيامde ala kana ne watana نيامde ganto ga heedi jaatu non gar igge garon kamal ngare on fo pere garon walamma fasalat al-eir bila den seta o yalti be jalti arish misra do wuro misra do hande be jalti am ndondi ndo bagasuji mabbe be gaddor wutte o be garta hande kam yusuf feñi yusuf ka feñi hande andama te o do lamdo mojjo dokko en jiggore deka ko o ko yusuf on amen kadi gaddor wutte annabi yaqub nan wuuro muyen leydi mumen bangi tan woni dilla be jalti ga misra tan hindu mabbe are makko kam babira wa halan be wondi be kan haal wa qala abuhum bama wiibe inni na min de yaqub la ajidu wallahi mera daña do gommi do riha yusuf hendu annabi yusuf ariyam hendu yusuf ariyam do joni tebe ngala do goddi wen jon dum mo de ros murtel to ben to jom jabalo wi hendu kan ariyam famide jon non lawla sinna wana no antu fanni dunin son daynata kam bilan kam gade ko an ga hoore hedi anti warma alma tasirat bilan non biyo tan so na hulde ha don pendude daynon kam daay قالوا بك بيم تالله من غودري الله انك عن باب لا في ضلالك اونيتا e majjere maada e gofol maada algadim koy ngon dum ne yillito hoore na saha ho réseau on yahse e be bimu ni na saha fo no mbirta réseau on yahani nan ka do ha yusuf hendum ne jabbe joni yusuf jejjita do bila ko be bimu dal wala puyni hala jonna falamma an ja al bashir gilan en beltino o ari يهوذا بالقميص وكان قد حمل قميص الدم فأحب أن يفرحه كما أحزنه أي كان قولوا يهوذا ليس كان أرتنا وقت يوسف بين قد وقت سن بعدين بكرتي برتل على قتل جت يوم مدني وقت كان أدنى خبر بند ما جاء أصلا أنا أدنى خبر ما أون تيجي خبر بلد كده أون تيجي وانا رسن في بابا يوسف وقت ما كنا معي بيسونجي وقت ما كنا عندهم نموش joni o ñaagi mawniraɓe kadi mi ñaagi on sabal ko min tikkino baba awar mettuɗo min nani o nettino
aw dañi oɗo sunnu ngo dañi joni noon kadi Allah walli en dañi weltare rokke ko gutti o kadi min momtire bakkat o gadda wiyama oɗo ko wutti Yusuf ɓe jaɓanimo wadde wutte o noon hannde o felliti kanko yettinta wutte o kadi beele ngal ɗo gollal moƴƴal momta ngal to gollal bandu famiji o ñaagiɓe ɗum ɓe jaɓanimo eyi jokkoya joni alga ko weddi wutte o ala wajhihi e yeeso bammakko fartadda o rutti basiran ko jiyo guite makko perti lawol gotol o wayno wano joni gaal o heɓi to wi yimɓe makko ɓe ɓe haaldanno gila sete o yettaki gaal o wiɓe alama ɓulla ko beele mi wiyano moon inni ene min alam mbiɗa andi min Allah alam ala taala mon ko on ganda mi wino moon wonko Allah andini kam ko on ganda onon ɗaynami ko nimbami wona on jiiɗi mawɗo lelo yiya suka daro ronko yiide wino moon Yusuf no wawi Allah artiramo o mayano saabu won wiyaɓe ni boom kanko o namdinoma malayika mayɓe on beele Yusuf ka waɗi a tami fittanmi ko a parɗomo o wiyana Yusuf ko arani liste mayɓe kay ga Yusuf ala o leydi kam o andi kam on mayan te koɗol ngol kadi sikki ala ko ngol janowol ɗum kiso ɓernde hiɓindi woni hande sunno makko tan mbiɗa yiiɗi ɓiiko قالوا كيف تم يا أبانا هيما عن باب يمين استغفر لنا إمسنا من ذنوبنا بكر جامن إننا من كنا من لا تبخاتنكم من وفب الله من جومي من نياجما عن بابا فوشت الله نياجنا دامين يافي أيدو do tan kadi tindina ni ko nande wahabi yanko be jaddala jogade seram be nyaagaade duwawe goddo en be fo kambe ko jabala moƴƴi am baw hucci dalla be nyaago Allah yafni kono be mbi be lumtini ko moƴƴo laabdo ba mabbe mbi ko hucci dalla nyaago ndeke neddo huccide e jiya Allah moƴƴo nyaagoda mo duwaw moƴƴi moƴƴama do ko dali imsana min bakata men ko min irrima kam min badi ko bonni ko Allah fami قال او سوف يام استغفر لكم من امسنا نون ربي جومم انن كانكو جومم هو الغفور كانكو باو يا فاد الرحيم جرمتو وان اخر ذلك الى السحر ليكون اقرب الى الاجابه هل فاندي بيكو يو فادها وندوغ de gasto de gadana dillarde den to abul war jabe wi ko munyane gam ha wendog muccita Allah nyaago walla o wi munyane gam ha jofdal juma kadi ko jamma burdo mojjide jammaji gattene kam ha jofde aljuma muccude Allah ñaago yo yaafo dido kongo dido fo kala famide on sahano falamma dakhalu ala yusuf antuno be geggiga anti kam fo kadi hande be beltima gite pertima kabro duni yusuf no jam alhamdulillah be pellijan to faade ga tere be pati misra ko ton hanti ton wawi wodade e yusuf won ton nam kan jogi ton nguuraji di fo yamiri kadi ngar jonna jonna islam قال أصحاب الأخبار بجمرة بخبر وجنبي لما دنا يعقوب من مصر قال أن النبي يعقوب أنت أريك من كوريج من فوق تبتي من مصر كلم يوسف الملك الأكبر يوسف نون حال دي ألام موضوع عند يوسف ده كان كوباي تانكون كوبرا مير منستني كان كون شيف دو غوفرنمان كان كو زوات أوتو كاي كول أي أنغال ترى جوجي دم دون بيري لا نكون إترا بورو ترى إلزابل ما يجو jomum no wonat non lamdo tan juuɗe hewde ala ko liggi kono ko pyramide ministre woni kañum jogui diriste tan kanko annabi Yusuf ni am ko cukko pi lamdo kono lamdo hay batala ko gayna ko kanko ko jogui fof joni noon o tintini lamdo mawɗo o aha ganda noon famille amen fof nena perane ne ngar e babam e nenam e mawno amen ko famille amen fof nena ngar ko haalani lamdo teddungal mum yo tintiri noon gueɗe noon وعرفه بمجيء أبيه وأهله وعند اللام دو غرغل بامكو يكوريج مو فخرج يوسف في 4000 من الجند النبي يوسف يلتدي أجناجي ناي مينيتير من جلتي غام جابو ياد سيت هنا بابل العرب وركب أهل مصر معه وركب أهل مصر معهم يتلقون بيعقوب عليه السلام مثل نابا كان جلتي مابbe tay wona armée o tan ko ujunaji nayi minter jaltide annabi Yusuf ngam jabbo yaade hono jinnaɓe aroɓe ko non kadi misr naɓe kadi wabbe hen janti hen be mbayno leydi ngam jabbo yaade annabi Yaqub wa kana Yaqub yamshi tahante wari habati Yaqub ne yara koyde yatawakkauna tuggi ala yadi ibnihi Yahuza ndeysan kanko annabi Yaqub han ko mawni mo jagirne jungo bi ko Yahuza hande ciara badar jaga jungo makante be ngara hande be naati wuro go hande go jabba hande be jara koy famidi mo jagge jungo Yahuza be ngara famidi jon non falamma nazara ila al khayl wan nas gila den kanko annabi Yaqub on daari pucci di no bay hewde ni on daari be yimbe ngal jabbo ngal ne mawniri ni galo wi ya Yahuza hada fir'aun misra yow kanko annabi Yaqub
wi yahuda bi ko jaggo jongo makko an gam ko lamdo misra won do ko fir'aun misra an fir'aun firtata ko leful fir'aun bi tan ardo wala jagaraf wala leful fon jogini wete kambe kala lamdo misra wete ko fir'aun wana neddo inde fi ala ko chef de l'état ka président ka chef de l'état jipi de moya goddo ara borno wuti on joni non wadi kanko ne wondum do ko lamdo misra won do ko fir'aun misra mata won do o wi kanko andano ko biyi ko de biyi ko je o do pukar kala hebi to wi kanko yahuza la bal hadha ibnuka yusuf daccu wana fir'aun misra de ko biyi yusuf je dum def o wi non babila falamma dana non kullu wahidin min sahibi gilnen be battondiri kambe tigi yusuf batima kanko batima ante be yedi tan jabbodir arada yusuf an yabda yaqub bisalam yusuf non yidi adada salminde bamu faqala sayyidina jibril malaika wa arama ko yimala khalli yaqub yabda bisalam daccu bama ado salminde non ko nela gal kanko yusuf jat o jon daccu bama ado salminde kono kanko jogon adar salminde babila malaika feñi nem ko yimbe accu baba ado salminde famidi joni non faqala yaqub bi assalamu alayka ya mazhab al ahzan yo kisal wona ma ya an ittirgal sunnuji kala ko jogina ma sunnuji aduna momtima hala tawde mi yima nek an ka ittirgal sunnuji o wi boni mo gilo wiyama innahuma nazala wa ta'ala ka wiyama kadi o jippi kanko do wajjino kanko annabi yaqub kanko kadi yusuf kadi o jippi be calmodiri be danodiri ne be batani o wadani dande o wadani dande be calmodiri e won habirde hon non kadi joni non wa fa'ala kama yaf'alu al-walidu bi waladihi be baddino biddo wadata jinnaado mum ni wal waladu bi waladihi jinnaado wadata bimni o baka ya kam jede fo be ngoy o gilo wiyam inna yusuf qala li abi yusuf yani bamum ya abati bakaita alayya ata dhahab basar an bab an de jamide a woyi kam ha gite ma jehi mi habrama dum a woyi ha awumi alam ta'lam anna al-qiyamata tajma'una mata kam an andana ma en kawri yawmal qiyam sagal way debbo ciatu an haysan certido ke yawmal qiyam kay rendez-vous ma en kawrata babira don jabtom babira dim la lay bala ha kay bidandi ke ma en kawri yawmal qiyam walakin ko woni khashitu be huli ay yuslaba dinaka kunno mi ko diina ma do borede ada yaade diina ma wayle gontande do goddo tan kunno ko yami go fudum tan madama kam enen gondi so Allah haaji ma jogi jorto modde ma mayde diina ma kunno mi ko diina ma diftade ka tugi tugi ada wa yaade diina ma wayle nden san kawri yawmal qiyam en koddata min ko sunno gontu non o wi famidi joni non fa yuhalu bayni wa baynaka sa en gonta diina goto en ko doyta wa kharaja yusuf nan li liqa'i abi fi 4000 min al jundi non yusuf yaltide ujunnaji nayi minter mi dabo yaade bamma li kulli wahid minhum jubbatun min fiddatin goto fo ne jogi jallaba kalis danede wa rayatan adrapo khazzin maro bagbi khazz wa qasabin jonon fata sayyina fi sahara laddande jaatinde sinka laddande jaati wadano batterdo joni ledde pente président arlode ledde pentere dani wade bagiji wade do piyoji ko nanne laddande sinka do yalti boro go fof sinka fewda fe ngam jabbogol annabi yaqub masala yumum yusuf ba mum e koroji mun ben jabbe laddande fof nyanta yu fami joni non wastafu be pilti bal sapeji sufufan bal sapeji hake wala ma sa'ida yaqub gilnan yaqub ngabbi wa ma'ahu awladu amin wonde bibbe makko be fof wa hafadatu e tami ko en nazara ila sahara nde be ngabbe do tirbino ha dow on daari kanko yaqub o ga bangi on daari ni dar laddande no way nyantede ha yodi kanko babira on ndesan den on daari dum tan o yi kadi laddande fof ne heewi waddi yankobe yimbe ne badde pucci tan on dari muzayyinatan bil alwan pucci den bada mbadiji certudi wa nazara ilayhim متعجبا on daari non hawa فقال جبريل وي انظر دار الى الهواء كجبريل ادم كانko annabi yaqub kanko ko annabi bim unzur jon hoyno wana dum do ko ligni jida hoyno do to malaikaji kadi ngar jabbat do hoyno tam wi malaikaji kadi ngar jabbongal wonbe leydi jabbongal wonbe dow ngar jabbade mo kanko annabi yaqub وإن الملائكة قد حضرت سرورا بحالك غندا أن جبريل بما أن غندا ملائكة غري جباد فلتنا عن النبي يعقوب فلتنا ما شيء كانوا باكين محزونين مدة لأجلك غندا جيلا كون غايتا أسوني كفو ملائكة جينا جانت ما نتشوني نداني مت ما دي بان ما سناد كمن هندي أبلتي ما كمن كده أبلتي من غير ينتدي جابته وحاجة الفرسان وجدي هندي إيرتدري
fami ba'dhum fi ba'din pucciɗe irtidiri hanti wa sahalatil khuyul pucciɗe gona hijjede kijja wa sabbahatil malaikaji fof ndeni subhanallah subhanallah jaadina daɗe wa darabatil ɗubul taballeji piya taballeji tel no piye famide wal buqat buuɓo way kono micro ji ni buuq jom timma micro ji ɗon gulla fof ko jaɓɓugal ngal tan famide fasara ka annahu yawmal qiyamati on ɗon ñalawma way ko ñalawma yawmal qiyamati famide wa kana dukhuluhum yawma ashura ñalawma ñande ɓe naati misra o ñalawma sappo ha aran wonno ɗo ñalawma kala sappo haran ko heewi ko hen keɓata akori hen en qaalu sawfa yama astaghfiru lakum mi imsina on mi imsina on rabbi jomam tan huccita jomam ɗum woni mbiɗen wiya ko yo padi ha lendogo min Allah padi ha ñalawma jofde aljuma innahu kanko huwal ghafur kanko baɗo yafaade alrahim kanko jirmotoɗo famide joni falamma dakhalu ala yusuf gila nden noon ɓe naati ɗo yusuf ɗo ɓe ngari hande ɓe jettima yusuf to misra to awa ilayhi o tappi e makko wono ƴetti ƴaw bam makko baggi ɗum ɗo ƴettoyi makko baggi ɗum ɗo sis makko ɗo jooɗi ɗo baba jooɗi ga yimmo joɗaga tirbinde gandirde ni ɓen ɓattimo kanko yusuf o onno ko ɓe jaɓɓa ɓe tirbinde waɗɗa ɓe ngari o jooɗi ga famille fa awa o tappi wono ɓaggi tan ilayhi fewdema kon aboye jinnama ko ɗiɗo bamma ko yimma ko foof wa qala kaɗo wiyani udkhulu misra naate e misra inchallahu taala allah haaji aminina kono hooliɓe misra ko misra moon misra hande ko junggam woni naate onon kooli hay goto wiyata on dande kala ko jiɗɗon ko ɗum watte ko jiiɗa fof ɗum wattake wa rafa'a o ɓamti aboye jinnama ko ɗiɗo ɓe alal arshi dow daƴƴiɗo jooɗi ɗo bamma ko yimma ko tawtimo e dow daƴƴiɗo jooɗi ɗo jorde makko ɗon wa harruɓe pukki lahu wonandema kanko sujjadan koɓe sujjiɓe ayde ay ko ɗum ngol ari joni kanko babiraɗo o e yimmiraɗo o e mawdiraɓe e miñi ko buniyamin kanko mbaɗni juɗɗo e yeeso makko kanko lamɗo ay ko jon ɗon joni firma ko yetti wona mbaɗi noon joni noon keɗɗen koɗi ko haala wa qala o heɓiti o wi kanko yusuf o heɓiti nden o wi no mbaɗni o wiya abata heyma baba haala ko mbaɗɗon ɗo ko tawa wiɗo woni facciro woni filo ru'o yeeya koyɗo lam koyɗo noon min qablu ko adi ngola koyɗol kankol nde wonɗo kad jaala ha waɗi ngol rabbi joom haqqan kongol gonga deke wa kad ahsana biya joomam de moƴƴani kam ila akhrajani timano yaltini min sijino kaso on ji yusuf moƴƴi waɗi fayida o wi allah moƴƴani kam nde yaltinimi kaso yogo yande o yaltinimi woyde ayde wani ko mawdiraɓe kersa wani o wi allah moƴƴani kam bila ñande o yaltinimi kaso he ko yaltin wontilam sen teski am mbawni allah moƴƴani kam nde yaltinimi e ɓundu woydu beddanomi so wi noon tan memata ɗa o deƴƴi ɗum o yejji ɗum yo yejjide ko nde jaltumi e kaso wona kamɓe nannomo e kaso nde allah yaltini kam kaso bila nden ha ɗo ko moƴƴere tan no fawodiri tan laamu tan o deƴƴi woydu haɗa ɓe dañde gacce allah moƴƴini kam nde yaltinimi e kaso he mo jaa bikum allah kadi wattanimi hen kadi o addani kam on o rondimon onon fof famille am fof on ngari hannde on ɗonon ɗo e seram ɗo allah moƴƴani kam moƴƴini kam feewi o windani minal badwi o itti on minal badwi e dowri e jeerande to dowri to o itti on toon adduma ga e hadara ɓuure mawɗe ga min baadi caggal annasaga nde bonni a cheyɗani bayni hakkudam o bayna ikhwati hakkude musidɓam kaɗo haɗuma yurmina ɗum way waɗi fayida cheyɗani bonni hakkude amen wona kamɓe goni bonno wona min woni bonɗo ko cheyɗani bonni ari bonni hakkude amen ay kaɗo haala moƴƴo neɗɗo fof yo ñemtinde ɗo gueɗe kono joni so wini tan ɓeɗo ɓe mbaɗaka barke kamɓe mbaɗimi ni ala fayida yoɓe kersa gande kono wi ko cheyɗani bonni hakkude amen musidɗo cheyɗani kuɗaɗo allah kanko nanni bonande hakkude amen kono on hay batta mbaɗani haalirni haala belka barka fayida seyɗane caggal nde seyɗane bonni hakkude e mawniɓam inna rabbi no joom laɗifon ko newaniɗo lima yasa kala ko haaji kala ko allah haaji wadde ene newi inna hono kanko allah wal alimu kanko woni ganduɗo tagore makko nde alhakimu karallo e golle makko ɗo ɗo innande haɗon wa agama indahu abawahu 24 sana aw saba asara to wiyama yimmo e baboɓe gondi ɗon e nder misra duuɓi nogase nayyi ɗum wiyama ala ko duuɓi sappo e jeeɗiɗi nde o sertata e bammakko nde amo yaara duuɓi sappo e jeetati walla wiyama ko duuɓi capannayyi walla wiyama ko sappo e jeetati kono noon nde baba o mayata nde o wasi yi kanko babiraɗo Yusuf so tawi mi maayi rondo goski am nawta kam ɓuuro men gandi nawtugol goski am deke wona ɗo fuɗɗi woɓene pat so maayi fo ɗon foti ubbede kono kanko annabi Yaquba nde o mayata wi ko Yusuf so maayi nawte kam to nokkuji amin to taw mi baba men leli to mama men leli nawte kam
ɗum wasi eɗo min nanga haɗi kono qissa on heddi seeɗa anti kono ko fayida qissa o gasɗo ni kono monko heddi hen seytana janngo sallade inchallahu taala donde kanko ne hanti laamu makko timmi ɗo hanti o ñagoto ko joomi ko yo taw fittan makko taw ko julɗo moƴƴo sadakallahu taala ina abi yotodirno joni noon woodi garɗe goo arti ɗon ɗo hayre min jowodiri ari salmindemo o yimɓano holko konkiɗɗa habaru jamma jammadu maayi wona quoi jaka en jammat ko ina wuuri o yi lewru maniru nde ruhami ruhu makko kawul asmanayo so tema o yaltu ara ha ay ɗo joɗiɗa mo ha jooɗo ɗo min calmodir min kay jinnami tan ko tawi on ganduɗa e habar makko ɗan kam andi ala ganduɗa e habar makko ha domuno saggal ha ko jammoɗo accita e arti haɗo waɗi tourné leydi e fof ari ha ɗon ɗo joɗino ɗo o jaɓɓoyta ko jammakko ma ara ha ma ara ha wonade ha ɗon ɗum way ɗum ay ma nani jewoɗo nan kala kayen ka annan tan tan jedda yirɗo mbeɗo waliyaɓe Allah so neɗɗo yeddi waliyaɓe Allah mbawi joggade takkeni mbawi wadde fayida mbawi wonde juɓɓe sukaɓe yimɓe gara tan yedda kala koɓe kala tan ko fenade wona gonga ɓe jiya nela ko ni mbayi yirɓe ni ceerno ɗi jaɓi gueɗe jamma tan ko neɗɗo mawɗo wona o reni ɓurano koye kasore ɗum duuɓi sappo e joyi saka Kedougou ɗo on saaha Kedougou e gaaɓe woɗɗodiri ñallamama ka way kono lakata no anni on saaha wayanno hannde joni humpito tan joomum ari ga ko maɓi tan noon wayi hakkille ko joñodir kasma sen fof ne joñi kono a sikkat ga ɓuuri joñade toon no weddoya duuɓi sappo e joyi keso ɗon ɗo saka ɗo no reni ɓurani dal kaso he jan andi ka o kaso kam o nafoore makko wona 82 wurtiɗo ɗum jokkene hadise بسم الله الرحمن الرحيم وبه أستعين كتاب التفسير دفتر التفسير الحذر من التفسير بالرعي وي كورين تادي فاش فيرو دي دفتر ندفن كان ياند فيرو باتاك ياند فيرو يتتا كوي كوندو جيابي الله كون فيرو يتان مجو يتان فيرو الحذر رين تادي من التفسير فاش بالرعي ياند عن جندب بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال في كتاب الله برأيه فأصاب فقد أخطأ رواه أصحاب السنن بسند حسن حبرما كابير جندب بن عبد الله رضي الله عنه وصحابيان وجدت النبي صلى الله عليه وسلم النبي من قال أون قال في كتاب الله دفتر الله برأيه يندما كتن وفرد من دفتر الله فأصاب كسو حوري غونغ أي أون كورو غونغ فقد أخطأ أو فوري وتلم إليه kalduɗo tan yiyande mum e faamum no sikku ɗum ɗo hawri ko noon tigi an jata o limay kosi kiba noon so hawrani gonga yalla fam ani bin way neɗɗo mo tan wiya kaari mo arta janggo tan kaari arta janggo a fini haali fenan hayso kaari arta janggo joni ko pen woni man haala ɗum ko remtin neɗɗo yo rento haalde ɓurano ko anda عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال في القرآن بغير علم فليتبوأ مقعده من النار رواه الترمذي بسند صحيح عبد الله بن عباس رضي الله عنهما عن النبي يتفق عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عن النبي من قال أون قال في القرآن بغير علم قندل فليتبوأ يجيبه مقعده يجيبه مك من النار جيغو قال كل القرآن عندها كان فعلا تنها لك ولا يلا نوم جيغو ما ورد في سورة الفاتحة قال حبر كبار سورة الفاتحة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين ولعبدي ما سأل إذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله تعالى حمدني عبدي إذا قال الرحمن الرحيم قال الله تعالى أثنى علي عبدي إذا قال مالك يوم الدين قال مجدني عبدي قال مرة فوض إلي عبدي فإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين قال هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل إذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال هذا لعبدي ولعبدي ما سأل
وي أبو هريرة حالة حاجود رضي الله عنه ويتك عن النبي قال صلى الله عليه وسلم قال النبي مدن بي قال الله تعالى تعالى الله بي قسمت الصلاة بفتي جولد بيني حكونا مين الله وبين عبدي حكونا ماتنا نصفين فتي جولد كو مين ماتنا جولو ñan فتي جولد فتي وي heɓɓiti o wi woni abdi masala maccudam noon ne wodani mo kala ko ñaagui kam tan doko o wi fa ida qala al abdu tan maccuɗo wi alhamdulillahi rabbil alamin dendagal jettoɗe godani Allah jeyɗo binde sa windani tagan paɗa julde mbiɗani qala allahu allah wiya taala tawɗo hamidani abdi maccuɗam yetti kam ida qala so wi arrahmanir rahim so wi kadi Allah won joom yurmede huftidinde joom yurmede heerinde qala allahu taala allah tawɗo wiya asna alayya abdi maccuɗam manti kam ida qala so wi maliki yawmiddin so wi kadi ko maliki yawmiddin qala wi majjadani mawnini kam abdi maccuɗam mawnini kam no fewi sabi waɗi kam ko min woni laamiɗo on yon jeyɗo ñalawma jebɗo وقال مرة الله بنقول لي وينك فوض إلي أبدي ما تدم بيلي ما فوض أم فإذا قال سي ما تدو إياك نعبد وإياك نستعين ولما دو أن تنتن من دوت ولما دو من بلين تو قال النبي هذا نقول أكو أو حال أكو بيني وني حكونا وبين أبدي حكونا ما تدم فقول حكونا من بجوجي هاهيم على هناج كم هاي بتو على أما سبلي ونياجي كم أنا كل هذا donc ɗo waali e jultoɗo mo waali ɓuɗɗo damal renndinta ɓe sikku oɗo yilto koɗo waali oɗo ne jogii suudu kono ala mbo waali ɓuɗɗo damal fotani renndinde Allah jogii haa heewi ala hen haaju oɗo ala hay gabbelle sohli ɓen so kaldino mboɗi famude ɗum ɗo woni iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ɗum woni hakkude men Allah an tan min dewata an tan min ñaagui ballal ɗum noon gas on mbaɗe place dawal ngal waɗama e place ñaagunde on ñaaguimo joguiɗo wala haaju eko jogui ko famide woli abdi ma sala maccuɗam no wodino kala ko jeeyi ida qala so wi kanko maccuɗo ihdina ya fewndi min as-siratal mustaqima lawol potingol siratal leyna lawol ɓen an'amta alayhim ɓe neminoɗa e mumen moƴƴinɗa ɗumen gayri kono almagdubi tikkanaɓe alayhim dow mumen wala dalina wona majjuɓe ay ihdina siratal mustaqima no duwaw tiggo yako ya fewndi min lawol poccigol woni wonde diine l'islam pocciɗo wona jamiro diallo ɗofi kadi Allah sabi ngol lawol annabaɓe e sahabaɓe ko hen gonno a taccoyi daɗoyi naato e aljanna enen yo Allah rewni e lawol maɗa ɗum woni oɗo ɗum woni ko wiyete sa wiyata dalil yimɓe mbiya amin sabi ko duwa mawɗo won e mbatten ɗo hakkille o wi woli abdi ma sala maccuɗam noon ne wodanima kala ko ñaagui fof wi hada li abdi ɗum ɗo woni ɗum ɗo maccuɗam jeeyi kala ko ñaaguima rokkam an adiy ibn hatim radiyallahu anhu an nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala al maghdubi alayhim al yahud والضالين النصارى عدي بن حاتم رضي الله عنه من الله صلى الله عليه وسلم غير المغضوب عليهم وناتكنا دوم يهود يقول ناتكنا يقول لهم بس يقول لكم فلسطين نجي يقول برنا جود الوالد dajjide ko waɗi tan dow yimɓe tan ne mbaɗa ɗumen won woɓɓe nder leydi ha joni jaktinaki ngal ara tan e liɓa ɗum fof dow yimɓe kon gonata ha joni yimɓe bonɓe Allah bon famide wi nasara en wona gon majju huccidɓe annabi Isa mbi ɗum ko Allah walla ko ɓi Allah ene ka majjere gon Allah dandu en ɓen famide رواه أحمد وابن حبان والترمذي ولفظه اليهود مغضوب عليهم والنصارى ضلال واليهود ينكو الله مجني النصارى ينكو من كاتوليك به ينكو مجنا بيتو تكنا لا هم فهم ما ورد كجولي في سورة البقرة وحبر سورة البقرة كان هون كحالا هنا حديثين قال الله تعالى على توضبين قال ربك للملائكة إني جائل في الأرض خليفة جانتون الله بيان ملائكة مين الله نون برجوكر بعد دوليده لم تعم برجوكر بعد دوليده لم تعم الله بينا beri tagde tagore e lomto kam e leydi hoɗum adam e kiɓɓide mbi ijam Allah mbaɗa e leydi he mona bonna leydi ndi ɓe ndu ko ƴijameji te minen komin malaikaji min ñamani min jarani min gona rewɓe min gona worɓe amin dewma amin cuɓɓin ha goto yeddani en addu e yeddoɓe men Allah wiɓe min noon mbeɗa andi ko gandade Allah tagui baba adama adi famide en gandiren ma e gari عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أخذ النبي صلى الله عليه وسلم بيدي فقال خلق الله عز وجل التربة يوم السبت وخلق فيها الجبال يوم الأحد وخلق الشجر يوم الاثنين
وخلق المكروه يوم الثلاثاء وخلق النور يوم الأربعاء بث فيها الدواب يوم الخميس وخلق آدم عليه السلام بعد العصر من يوم الجمعة في آخر الخلق في آخر ساعة من ساعات الجمعة رواه مسلم وأحمد. Abu Hurairah haalata o wi annabi jaggino junggam o wi kam Allah tedduɗo mawɗo o tagi leydi ndi ñalawma ñande aset o tagi e nder mayri kaaƴe ñalawma alet o tagi leɗɗe ɗe leɗɗe puɗɗe leydi he ñalawma altine leɗɗe taga o kalakal makruha o tagi geɗe gañaɗe dendagal ko aña e fittande taga ko ñalawma ñama talata geɗe gañaɗe fof ko hen taga o tagi annora on lumiére annoraji o tagi ñande annorba nde annorba kañ annora ko hen taga o sakte ñande annorba nde daabeje ñande alkames de alkames daabeje leydi ɗe ñiibi en ha yetti metteli en amɗan alkames gadda ɗo dow leydi o tagi baba adama alayhi salam caggal takkosan ñalawma aljuma to wattande tagore ndeke tagore nde fof enen cakkiri tagede tagore nde fof adi en tagede enen yimɓe enen cakkiri enen taga ɗen ko hedde waktu asul juma te wattende takkosan caggal takkosan hedde mutalnage nden bamen adama taga وأنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خلق الله آدم وطوله 60 ذراعا ثم قال اذهب فسلم على أولئك الملائكة على أولئك من الملائكة واستمع ما يحيونك وهي تحيتك وتحية ذريتك قال السلام عليكم قالوا السلام عليك ورحمة الله وزادوه ورحمة الله وكل من يدخل الجنة على سورة آدم ولم يزل الخلق ينقص حتى الآن رواه الشيخان والترمذي ولفظه لما خلق الله آدم ونفخ فيه الروح حدث فقال الحمد لله فقال له ربه رحمك الله يا آدم اذهب إلى أولئك الملائكة وقل السلام عليكم قالوا وعليك السلام ورحمة الله ثم رجع إلى ربه فقال إن هذه تحيتك وتحية بنيك بينهم فقال الله تعالى له ويداه مقبوضتان فقال الله له ويداه مقبوضتان اختر أيهما شئت قال اخترت يمين ربي وكلتا يديه يمين مباركة ثم بسطها فإذا فيها آدم وذريته قال يا رب ما هؤلاء قال هؤلاء ذريته إذا كان فإذا كل إنسان مكتوب أمره بين عينيه ما شاء الله سنجوز أبراهيم قد قام كونغو أبو هريرة هاجون وأن بمدن وي ndalla tagi baba adama de ñuuteni makko ni ko diraji capande jeegom dira metere capande jeegom e metere makko de wona enen de dira makko fatan e diraji men hay so diraji men den neddo so yama capantati metere to on joldi de kanko baba adama no darno makko de kanko diraji jungo makko capande jeegom to on capantati metere makko joni وسبعة أذرع حديث أحمد كان طول آدم 60 ذراعا سبعة أذرع جنون بانغ جاجين ماكوندي جاجين باب آدم ودراج جيدي دراج جيدي دون متر تاتي تاتي جاجين باب آدم تاري كو متر ماكودي انا درامن non jeewe tan fo hunde mawde non fonno a faami de wi non serani non joni noon o tagi baba adama kala kadi naatowo aljanna noon ndem tagima haw gasi ko dira caman jeegom o wi adama yah e dental malaikaji nan ya sa yettima salmin ɓe kettoɗa koɓe kaali weti o wi assalamu aleykum o wi ɓe dani o galmi assalamu aleyka wa rahmatullah ɓe mbimo assalamu aleyka wa rahmatullah mbimo fa zaduhu ɓe ɓeydanimo wa rahmatullah fa kullu man yadkhulu jannata kala jogoɗo naade aljanna naatata koye mbaadi baba adama a mawninte tagore nde mawnine ha pota e baba adama darde e jaajini a gona dira capan jeegom dow wona no poɗɗen ɗo ni de nden ñam ɗon aljanna ne kay mbiɗɗo direl waɗum ñam fami de ma neɗɗal kam neɗɗal maggat dow ene yaaji reedu no mawɗi o ñamdo heewi nde poɗɗinade aljanna kala naatowo aljanna ma mawnina ha pota e baba adama joni noon serani noon guila ñande hen yimɓe ne tellito ne usto ƴeewa hande no poɗɗen enen gandi mawɓe addiɓe ne mbano ɗo tan hedde duuɓi tan capan jeegom caggal ɗo neɗɗo mawɗe jeeta mbomri a yiyat mawɗe dow taw mbomri sukaɓe jeeya julliji nden julli nden taw hande yonta han tawde joomum dañi ɓikkon ɗiɗi ne heewi taw ko julli wiyete taw mawɗe dow ɗum sagata korko ne waɗi comti julli jeeya mbomri ne mawni waɗa lempete jo gandi lempete jom waɗa lefol yeeso ka lefol caggal ɗum ɗo wone bowal minen mbiyata lempete anani non wano aduna ɗum natti ɗum question jeeta cuɓen fof saɓe jiɗi jibini
dewi ala ko ren tan jogi ɓikkon cika neɗɗo wamɓe cika wamɓe ko miñiragal tawa wamɓe ko ɓiyu jaɓa yeeso fayi aduna leydi gasde ɗo hay guertoɗe ko toon paati gas gila ñande hen yimɓe ne ustan jaara caggal ha aduna gasa Allah andi aduna gasoyde taw yimɓe tellima less no fewi mo ustat ñande ɓe kolliri e wasaɓe suka debbo goto nanda ko métre e tati nanda so jiibo wasaɓe bomri ko mboɗi on mo jooɗi huɓere no senga lew jooɗi koye dow senge koyɗen dare leydi mbi oɗo ɓuuri juutde taw aduna ko ɓuuri juutde ɓe keɓiti mbi koye kedda yimɓe aadu o jeeya koye kedda yimɓe aadu woni pantalon makko ɓe dow ganda ko métre tati min filde gotel par gotel kono ɗum sa yii ɗum tan hay sa dawanno dawol ma kono aɗa wawi aɗa hoyno a dawol famide ɗum min hantede tagore nde seeɗani aɓe gusto ha joni ha daraga daro konngol makko kanko Tirmidi o wi lamma halaka llahu adama guila nde Allah tagui baba adama o nafaka fihi ruha o wutti e makko ruhu o waɗi wonki aɗasa baba adama isli fa qala baba adama wi alhamdulillah o wi ni fa qala lahu rabbu Allah wiyanimo rahimakallah ya adama Allah wimo yo Allah yurmum Allah wiyani baba adama idhab noon yah ila ulaika almalaikati malaikaji nana jooɗi yaato maɓɓe to sa yetti maɓɓe fa qul wiɓe assalamu aleykum salmin o yetti o wiɓe assalamu aleykum qaalu ɓe keɓiɗe mbima kam malaikaji wa aleyka assalamu wa rahmatullah sumari so raja wucciti ila rabbi fawde joomi ko fa qala Allah wimo inna hadihi ndu salminagu nanɗa e malaikaji tahiyyata ko ndu woni salminade ma wa tahiyyatu banika baynahum ɓesgu ma ngu ɗum woni salmin assalamu aleykum wa aleykum assalam ɗum waɗi no yiɗa sa a wi kam assalamu aleykum a darima ɗon min wima wa aleykum assalam wa rahmatullah ɓeydama hen toujours an calmintoɗo ɓeydu joni sa wi kam assalamu aleykum wa rahmatullah a wima wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu yanma ha to sa wi kam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya gayni haala min nami addanma ha ɗum ala haɗo kalɗaɗama ko ɓuuri yiɗede gadiɗo yo heddu seeɗa assalamu aleykum ha ɗon oya wima aleykum assalam wa rahmatullah sa wi assalamu aleykum wa rahmatullah ha ɗon kaddana way wiyama aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu mbiya e ɗum ɓuuri yiɗedan ko noon sa wirama kadi nawa ha gasa kanko nawa ha gasa ala caɗele donc famide joni noon o wi fa qala Allah taala Allah tawala wimo o yatahu mabɓude tan Allah wimo tawi juuɗe makko ne tami ay kanko baba adama juuɗe makko ne bayni o wi ihtar ayyuhuma shi'ta Allah wi juuɗe ma ɗe no tamiri ni suɓa hen woto walla noon tawa ko juuɗe Allah juuɗe makko ne tami ha tiiɗi o yimo ɗe juuɗe ɗiɗi suɓa hen junggo woto o wi ihtartu eyi ko noon way kono juuɗe Allah ni no haalaka haaliri ni mo tami juuɗe o wi joni baba adama suɓa ɗo hen woto ɗe juuɗe ko tami hen ko suɓa hen woto o wi ihtartu yamin rabbi o kilta yedeyhi yaminun mubarakatun o wi mi suɓima ñaama joomam mi suɓima junngo ñaama junngo Allah ñaama ko o wi noon juuɗe Allah ɗiɗɗe fof ko ñaami mi suɓima ñaama joomam te Allah boom ala nano juuɗe makko fof ko ñaami o wiri noon suma basara ha refti noon nde o suɓi junngo Allah wertigo Allah waɗni junngo fa ida ndeke yo fiha woni e maggo adamu baba adama o zurriyato e gañi ɓesgu makko fof adama e ko yaltata adama fof junngo e ñaama fof o fawi hen guite makko goɗɗo ngo suɓi ngo nde ko kanko e alhaali makko fof tamno e junngo ñaama ko gaano heɓiti ya rabbi hima joomam ma hawla an kam holɓe ɗo gaano wi hawla e zurriyatu ɓe ko ɓesgu ma wonde fa ida ndeke yo kullu insanin kala neɗɗo e maɓɓe maktubu nene winda umruhu gurdam mum bayna aynayhi ɗe gite mum ɗo ndeke jiyata tan kono goto men fof ko guurata ko ne winda ɗo radial ma nin ɗo winda yiyoɓe ne gandi jiitan gandal o ko ɗum ɗo wuurata enen jiyata kono goto fof mayita mum ne winda ɗo kon fof ɗum wuurata hakkude gite ma عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله تعالى خلق آدم من قبضة قبضها من جميع الأرض فجاء بنو آدم على قدر الأرض فجاء منهم الأحمر والأبيض والأسود وبين ذلك والسحل والحزن والخبيث والطيب رواه الترمذي بسند صحيح أبرام أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم باب آدم الذي Allah tagi Allah nokki ko leydi Allah nango tan o jikki leydi nden jikki leydi ndi dendagal façon ngaji leydi fof ngari hen e nokkande makko nde dendagal façon ngaji leydi fof o rendino tamminimo kanko Allah tabaraka wa taala famide o tagi hen baba adama ɗum waɗi fa jaa banu adama ala qadri ardi ɓiɓɓe adama ɓe ngari koye tabaqatuji leydi ndi
enen maɓɓe boɗeejo leydi no mbaɗi hen boɗiri enen maɓɓe daneejo leydi no mbaɗi ko ranmi enen ɓaleeɓe leydi no mbaɗi ko ɓawli enen hen kadi ko woni hakkunde ɗo enen hen kadi newiɓe leydi ɗaanni woni yimɓe newiɓe enen hen kadi ko waɗi garawaji ne ñaaɗi sa yiɓe koye ɗuɓa juɓoto yon yimɓe ñangguɓe amata mi taƴi walla mi heeli ɗen hen ko toon taga wal hasnu a fami ko ceenal en e ñaargoji en wal habis e ko soɓi ganduɗa hay sa awi hen fuɗata e ko ganduɗa kadi ɗayibo ne weeli sa awi hen ko gungu moƴƴo fuɗat noon ɗum noon ndeka enen kono mbaɗen ɓeɗo ko waliyaɓe Allah ɓeɗo ko bandiji ñammo jaroy sagar ɓeɗo ko annaba ko firawna en ande ko noon waɗi eyyi ko donc noon Allah tagui en ko leydi ndi fof rendina taga baba adama taga hen enen ne garɗen doyɗen e makko ƴettude go fof yaari ga o yaari قال تعالى على تودو وين وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون الذين من دودني عليكم دو من الغمام دول مجينا كم أن موسى وانتم جمرنا يوم جه كابوي توبيت داكو بيت المقدس دو من جانو رويت هفر من غنوتو من جاب كابوي بن إيت دم أنتم كفتناكو ɗum noon waɗi caɗele noon annabi Moussa mo jogino leƴƴi sappo e ɗiɗi leƴƴi sappo e ɗiɗi gonduno e makko fof rendi wonno ko andu makko o noddiɓe kamɓe sappo e ɗiɗi hen leñol fof o suuɓe mum sagata gorko ande misan joni enen majjina ko natata ke leƴƴi hakkille yo leñol kaari hen oɗo galle woni galle mawɗo e mabɓe sagata ƴette ɗon ɓurɗa leñol kadi oɗa galle kadi on sagata ƴette oɗa kadi galle sagata ƴette o wi ɓeɗo sagata fof yoɓe jah leydi kan ane ɓe jukkino ɓe jaɓe kotki mumen no gondiri e gurdam mumen ɓe gartira résultat kala ɓe jiiri ɓe noon soɓe garti oto ɓe kaldan yimɓe ɓe garta ɓe kaldan annabi ay haɗo gonɗen tubakoɓe nelaɗo yimɓe gara ɗo e men henen ken kala mbaɗino ɓe gandi lacciri ha ko ñamaten ndi kuñi jali o kafe ɗe wonɗe nelaɗo tuba kadi arɗo yahano photoga buuni en jiihe en cikka ko ɓoccode to ari ƴewde no gurdi ɗen ɓe joɓ ɓaleɓe ɓe gara ga ɓe ñoto taɗe mbaɗa gueɗe goɗɗe cikka ari ko ñodde baɗɗe o noon portable ngal ne jogui ko gueɗe ko gurdam men ƴewata kala ko heeɓi fof yeehi ha jamma jokkodira yimɓe haalana ko yimɓe fof ɗum waɗi kamɓe ɓuuri andude koye men biccit fof ha gasi ɓe aɓen toon jooɗi kono kamɓe ɓuuri andude ko woni ga fof eyyi joni noon ni woni kanko ni issa o ko ni yaari won nen ɓe jeehi toon hen sappo fof pirti aadi sappo e mabɓe jii mbi ho toon oto jeen toon mbi yimɓe mabɓe sen jeehi toon neɗɗo mawɗo gon toon mbarata ñalaɗo noon ɗiɗo e mabɓe tan cuuɗi ɓen kam cali haaltude kedde ahdi o kiite ɓeeɗe a sappo noon haltunoɓe ɗum yana e mabɓe andi bone moƴƴani bone piltat woni noon ɓe mbeemi ɗo ɓe gummoto ɗo tan e wuuro to ɓe jiɗi fadde kiloji nogas joyyi duuɓi capanɗe ɓe dogi yettade duuɓi capanɗe nde ɓe dogi yettade ɗo e koros joyi ndawattama gara ha majjin toɓe pofta soɓe gummi toɓe kooti ha liggiri duuɓi capanɗe nayyi ha jaade nayyi ɓe dogi yettade ɗo kilo sappo kiloji nogas joyyi kamɓe fof hen hay Moussa en fof maayi ko yonde fof fof ko ɗam maayi ko daroy hen ko seeɗa ɓen daɗoɓe noon ko ɓen kañum ballidiɓe Allah yantema walliɓe haɓe gaynoye gollal ngal ko fonno waɗede ko mbaɗi joni noon e nder koɓe majji ko ɗiɗo duuɓi fof Allah jippinani ɓe ndeysan duuɗo caggal hanti on nawa ko toon mato nangue ne wuuli jaw Allah addi duuɗo timna e dow mabɓe ande duuɗo so gari keddata e nangue ene balla ɓe Allah kadi ne tellina e dow mabɓe manna ko jaram mbiya limbam pawlel wassalwa e dobal ko ndiwri wayno kono ñaale ni mbiyen tan guertoɗe mbiyen tan guertoɗe defaɗe pewna ha fewi wadda e ji jaram jarteɗo tellina e dow mabɓe aɓe ñaama Allah wi aɓe ñaami ɗum ɗo ko minen garsigi noon min toñaniɓe ko kamɓe toñi koye mabɓe عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لولا بنو إسرائيل لم يخبث الطعام وي أبو هريرة حالته وي أن النبي صلى الله عليه وسلم وي سنو بني إسرائيل nden ñamde soɓata ñamde bonata walam zillahum tew ñolata walawla hawa sino wonano hawa lam takhun unsa zawjaha al dahra sino wonano baba sinno nena men hawa jampi baba adam jabba jampatano ko yor gorko mum nan hawa fuɗɗi jampade baba adam kanko woni so baba haɓe ñaami lekki ay jampa ɗon fuɗɗi ɗum waɗi enen ne goto men fof debbama jampata wat saɗi ko wata jampade famide e ndeke ɗum ko toon fuɗɗi ndeke labudda waɗete kamɓe bani Israël ɓe ñamde nde to tellinoma ɓe ñamat ɓe mbiya oto ɓe moftu ndeysan botowol ɓe nana toon eyyi
e joni noon o wi senne wonano bani israil en ñamde ñolatan ufata ñamde ufata ay kamɓe so tawi joɗɗima ha ɓoyi tan Allah adda palatuji dobal ko ndiwri no cikorto wayata kono min kam mi anda dobal ni no tawi andi kono ga mawnum kono kam mi wayata kono tan kono no pamir tan ɗeɗo ñaalal wayni noon taggonde way kono ne mawni noon ne weli tewmu ne weli joni adda tan ne defa waɗa e paltuji adda e jarameje ɓe ñaama haɓe kaara wiya ko so ɓe ñaami heɓe kaara oto moftu ɓe gaccu tan yaaha janggo ari kadi ara joni noon wonno keyɗirta keɓa gertoɗe moƴƴe ñaama kedda buhe nin ɗon wiide ne wasa moftude ɗum hawtaki ɓe batti ɗum moftude caɗele ngari kis deke sinno wonano kamɓe ñamde ndeke ñola tew waynota a joƴƴina ɗon tan kadi han garɗa fota wan wayno wano joni finne kadi wonano neno Hawwa jamfima baba Adama haw ñammin ɗum lekki nden debbo jam fotono ko gorko mum deke wadde mbawa dadde jamfede to mabɓe mbawa o wi kadi wa id qulna adkhulu hadhihi al-qaryah fadkhulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulu al-baba sujjadan qulu hiddatun yughfar lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin badala Allah wi kadi min mbiɓe kamɓe bani Israil en jeehi naati e nder ngoɗo wuuro ñaami e maggo kala ko jiɗɗon e yaajede naatiron wuuro ngo noon damal naatiron sujjadan kon sujjuɓe mbiyon kadi hiddatun fukkanere bakatuji so mbaɗi noon yughfar lakum ma yaafe wonande on khatayakum bakatuji mum نزيد أمين جوجر بيدن المحسنين المؤمنين اللهم صل على سيدنا ceerno on namdiɗo o wi wonde so hoddirama ko ɗo e wuuro hen jeyɗa joni noon Allah waɗi a humani debbo Tamba joni noon a immima ɗo a yeehi ko wayno Côte d'Ivoire après a hawriti toon e debbo joni noon on gondi toon ha Allah waɗi on dañi ɓiɗɗo taw noon an a anda komo kumanoɗa o a anda ko kanko woni ɗo kankone o anda ko an humanimo caggal mum noon a daari a tawi ko kanko woni ɗon beele on ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo zina walla hanki noon haala hanki tan keɓe haalɗum haala hanki ceerno Samas heɗima ɗum hanki musidɗam gonɗo e Samba Diafaraɓe minen jangguiɗanno maadi ɗen ɗo Samba Diafaraɓe windi kam ɗo hanki tafsir ceerno Samas namda ngal ɗo namda o ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo laaɓɓe ceer ko babiraɗo yimmoɗo han woni janaka woni ɓe janaka woni woni no yirɓe jalninanama kono gorko e debbo mum dewgal ne huma hakkude maɓɓe ko ɓiɗɗo laaɓɗo wonde wona zina ene jangga ha laaɓi zina ko gorko yurnude jogaram mum e farji debbo mo daganaki debbo mo ganduɗa dewgal ne humaka neɗɗo sella humande mo meeɗa yiide neɗɗo sella humande mo anda sabu ɗum wawi yaade tan gona mawɗo kilifa mbatta alhaali ma mbiya an kala debbo mo jiiɗa toon tan aɗa handini min mi yamiri mi hum deke aɗa wawi humanede lewru to atina hatta selli wan yamiri mbiɗa sa yi tan debbo mo kandinɗa kam humana debbo kadi ne wawi wiide mi ɗacci ka banam gorko mi ɗacci e jungo ma kala gorko mo jiiɗa tan aɗa handini min huma ha bade keddo famide taw dewgal ngal kisi humama ha gasi ko debbo ma ko gorko hayso gandodira jo heddi noon ɓe ƴettino anniya bonɗo yidde jam wadde bone kono Allah woni hoddirani Allah hoddirani anniya o donc wona zina e kono noon ko sifa kam mo yoɗani no fewi sabi goto fof ƴetti décision anniya mum yidde waɗoyde ko boni kono gollal ko bongal ngal waɗaka sabi gorko o debbo o ne daganimo debbo o gorko on daganimo sabi kamɓe desni wona zina wona ɓi zina kono soɓe tinnodiri ɓe kersat kamɓe fof e goto fof kadi hoolta goɗɗo ma gorko wi ndeke an sa heeɓi gorko ɗo a wondata debbo kadi ma wi an deke a holnaki hen
mi debba tan ha wonde tan woni Allah kono ɓiɗɗo ne laaɓi sel inchallah wonan paami haqqille e namde min namde men ɗo ɓuri yoytade alhaaji ngannduɗen diine men ɓeɗo e namde aɗen joñi seeɗa ayi ceerno seydi dia alhamdulillahi ali ko namdeteno hono ni en teski woodi namdiɗo mo ɗon namna woodi namdiɗo namna kono jaafiɓe namnal ngal yoɓon yaha janngo a namnatto on namino so tawi elle so tawi neɗɗo muskama fuɗama muskama so tawi wattama ko wayno wande walla ko wayno ɗum ɗo so tawi omo rona so tawi on ibnare maɓɓe ma ina rona wi on ko ngal namnat ɗum so tawi ɗum woyan yiita seeɗa ɓe no gandino ɗum waɗata en ɓuri himmande hen e yiyandam ko namden alhaali diine men no sellirta ɗum kam ɓuri waɗɗade en taw yaako ɗon noon kala ko gon min won ngal namdal hay ngal haalnoma ngal tan kadi refta ɗo joni ɓuri moƴƴude tan tawa ina namnani ina joñi seeɗa wona hirɓete tan jaabe ɗo joni enen ɓuri himmande men oɗon saha ko ganden diine men ko wewete diine men ɗum ko banko hay so yan jiyani ɗum ɗa ɓuri himmande yaako ɗon noon ko gon kaɗa ko haalni jiyadala goto ne haalnami kadi ko seeɗon mo haalnami sérifajo goto ari to maɓɓe sérifajo ko moƴƴi noon tañiraɓe le ko toon ɗa cheikh diambe on jippina ɗum o yehi ɗum to yehi toon salmina o yewta ɗum amo ɓoosa ɗum mi sowtata inde makko ɗon kanko neɗɗo joni noon o sérifajo moƴƴo kanko ɗo namdi namdol wi an sérifa namdi ɗo yimɓe ne duka tan ɓen mbiya ko leydi ndi doggata ɓen mbiya ko nangue doggata namdi maɓɓe tan sérifajo tawi ko kalɗa ɗo leydi doggata walla nangue doggata won ɗum poɗɗe namdal ko diine men oy kono noon ɗum foye wonde noon Allah wino wachamtu tajiril masgarillah nangue ne dogga fewde e ñiɓirde mum te Allah wi qur'ana jibbi koye arabiyya tajiri firti kono dogga o shamsu nangue tajiri ene ko ɗum mbiɗo tuba ko mbi nangue ko dari leydi ne yiilo ɗum ɗo jarande giɗe neɗɗo no fo jogui foti namdal ko kalɗa ko no salli gorto ne lotorta janaba no juulirte no horite dewle ceerle jeeyguji e cogguji enen jogui ko poɗɗen asakeje no hajjirte enen ko ɗum ɗo woni no ɗon ha ɗiggata on gadduɗo namdal so ɗon ɗiggi noon payanto e namdal ngal ko banggue yewtere men nde o wino o yonti waɗe hen kono ha joni ko way addet tan wi ko on debbo piilinoɗo Allah waɗi o laabi e nder jamma he korko wona noon joni o fiɓi anni hoorde kono lootaki taw ɓe tawani lootata ha weeti beele on korko mum ne sella walla o mawlo korko makko ne selli kañ o laaɓi gila e nder jammago he o tini o laaɓi o suwata o lootade o fiɓɓi anniye ko korowo kono o lootaki ha weeti ne selli dalil ne selli ɗo ɗo gonɗen woode leli ɗo joni tan hoytode mani yalta e makko ɗo joni o yaha o loota o jokka on cuusuɗi korko makko on korko bona so tawi tan ɗum toon e bonde o yo korko makko bon joni bonnata korka tan ko debbo e gorko rendude e nder ñalawma korka ɗum kam bonni korka o amma o ɓe ndendi ko nde tagui rendude nde lotogol ngol nde loto tagi fajiri feeri ne laaɓi korka makko ne selli ken ko noon kadi so lelima nde ɗo e nder ñalawma o tampi o leeli o hoyti o mani yalta makko wondema tan o yaade o lotoyo o desoɓa e ɓandu makko o jokka haaji makko memani korka makko tan ɗum laaɓi ona gasi bisimilla wala neɗɗo gonɗo e guite mosoje to guite en tan bini mono feewi tawi woni ñalawma irtima mo jogui ko wayno fokorje ene daganimo hookade walla noon lekki ɓureteki somo ene daganimo urade eyyi enen gandi hunde ko ne waɗi damal to yettoto goddol fay reedu sabi kala ñaamo ko ɗo rewnata yettoyo goddol fay reedu kala jarowo ko ɗo rewnata yitere ne waɗi damal ha yettoyo reedu nofuru ne waɗi damal ha yettoyo reedu hindere ne waɗi joni neɗɗo so wuufi ndiyam hunde ko ha heewi o ha ɓoye ukkiti hay bate yani korko makko ne suuti noon on cuusude korko makko boni korko bonani so deke so ƴetti lekki waɗa yitere ɗo tan lekki ki haaɗi yahani goddol bonani so won ko yettima goddol korko boni min noon min o kalde moon mi ñawi guite ɗo Madina Gounass ɗo o galle kookimi ha woni dumunde seeɗa mi anda ko jamma koki ɗum suba koki ɗum hedde e nder ñalawma hedde kikiɗen goddolam ngol wone haadde ngol haɗɗa kattimi lekki ki yalta ndeke ganden nofuru sa waɗi hen lekki tawi ko ɗo tan ki haaɗi e nofuru he
bonnani korka ma sabi dalil majjum aɗa wawi wufde hunde ko ma ndiyam ha heewa teb mukkita ha laaɓa korka bonani nofuru noon so wuufi ndiyam mukkiti korka bonani witere nde so wuufi mukkiti bonani kono kala hen kam ko yetti goddol boni ni tan foti ranta tan ana gasi fati salatul fati alhamdulillah